على سيدنا محمد حق الجلدين على محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم jande faatne jonde aadi jonde weltare jonde yiɗi jonde hakkude giɗo e giɗo komo jooɗi jonde nde homo jooɗana jonde to jonde jooɗa holi bandiraɓe tawtoraɓe jonde holi saha min jooɗi jonde nde holi hitade min jooɗi jonde ɗo kadi momin jooɗi hande nde yewti jonde jooɗande ko mbawi moon sehilamo rendaɓe gurdamatno hade bal ine jagge daɗe folle komin baguele dangare miñam ba demba danga ine jagge dande guitare kulubali hammadi faati bubuno jaggeɗo nalla e mawni amen basire keɗa ine yewte jonde jooɗande docteur wasde jaati ɗiɗanniɓe sadun ladde naata acca hamma buubuya e kadi wonani jimmi bonnataji salli hande jimmi o hande min jooɗani jonde siwaynere cassette de premier mois en 2012 ɗo e nokku meɗen mbiyeteɗo Wuliyeye a yii ɓural ko jiiɗa ko e ɗon barke muynete ñalade soode jogaɗi ñalloɓe riwani ñagotoɓe jamɗi taƴuri jamde jamɗi ñallowa o wi tumi koye Afrique ha addi Afrique central yahatma to Europe pullo taweteɗo debbo pullo e gorko pullo hay goto o baɗi ɗiɓɓe yettode muɗum o teddira ɗum ɗonde jooɗande o wima départ banda o ko e bani bille koyno jabali ɗuke pijiɗoɗi kiɓe keccidi gallaɗi joni welɗi kosa ɓeɗɗi gaynaka ɗi ɓeeɗi Allah juuɗiɗi keɓani baltiri ñuñali e kunaji o wima nogas e jeetati ujunere welɗumirteɓe jonde jooɗade nde ko aduna ko jiiɗa ko e meeɗi haari ala e muɗum jeeɗuɗo ɓiraɗam ɗamru fedakani o fetaki moƴƴi e fetaka goɗɗo kadi fetaki ɗomɗaji bayro siidi ɓinguel jamɗe taƴiri jamɗe jam ñallawala ko ɗo aɗa jooɗi e tawtora kase ɗo ina haani teddiniren ko jonde jooɗade nde ko pullo amen ɗiɗo amen dendaɓe ɓurɗonna kalaysa so kase ɗo iwi ga e Afrique so naati Afrique central yimɓe ma e sehilaɓe ma e bande en keɗotoɗo yimɓe ma welto e keɗotoɗo bande o welto ɗuganma kadi koye Fuuta Tooro ha addanma e Fuuta Ñooro kadi yimɓe maɗa welti kala weltiniyama jonde jooɗande diggi ɗon beele heeɓe kadi ewate ñaage ñaage nen ɗum kaɗo jonde jam ñalla waala ɗuganma hande ɗo e Wuliyeye seɗe jooɗen ɗo a addanma to wiyete kamani carte keɗotoɗo heɓinde maɗa welto kala min beltiniri jonde jooɗade nde hakkude miñoen ɓe e mawnen ɓe ɓe bammaɓe hoddiɓe ma yaaɗiɓe ma suddiɓe ma e bandiraɓe ma rewɓe hay goto min goppani ɗum wiyetode dikko dendagal ndimagu kadi taweteɗo Ñooro woni kala inde wiyetode ɗum teddinirama jonde jooɗande ha addonma Gabon to kasen o fayyade to hay goto min goppani ɗum woni wiyetode muɗum sabu aduna ko jiiɗa ko e hirde ko jeggi fof wallahi en hoto
jale garne waade nyaage nyaage doktor waade jaati gidan ni salli hamme ko tedina jonde jodande ko yero hamme yiti ko kojja hamme yiti ko illa hamme yiti abdullahi hamme yiti ko mutar hamme wonde hande wonde ko wallahi ko wonde ɓuri ko salli hamme aɗa woni hunde woni hunde bonnani wonɗa ko anno ko yiɗa ko e tama o bonani ko sagatama so ladde natama imon ñaago toɓe sande natama so kase ɗo naati ɗo wiyete gabo so Oumar Mamadou Oumar ɗo dirde Oumar ke biyani ñamɗi tawi ñamde jamɗi Allah bari Moussa hammani ati hamma biya e kadi wonani jiko mawlani yesata ta nyama kala je nyaago to bari ke bago dane badade to mudum jagata ayo tikko to jalli jeri to walli wali jambati sama lama demba era jamba je wala ba jamba ma ko nan taga jallo saydu sam so ke ke ma do wallahi ni jande do nande sabu ɓural ɓe ɗon barke muynete ñalade soode ñalade kalama jom ñalade ɗo ɗiɗo ñalade ɓuuk hani yimɓe ma e seydaɓe maɗa e bande keɗotoɗo inde ma wel to keɗotoɗo bande o wel to kala weltinirama jonde joɗandi bonani mayde bonani ko internet ko waje sa so de do wuri tinaka to mayi majje jagan kani jagal ungel dololi subida korla jura salifaji dane jamdi tan jamdi Allah wala tawana ko dana ko do ha ko de aisa fonni ko fote ko fotani wallahi ko buri tikkat kon adame so bayino no gawri tapama hennama ko yaada ni nyaani gogo timo mo watta ko watta ke hori ko tawana ko tere ko di bal baraka sa noddi kam mi baage dangara wiyo mi lo ko bali hamadi faati bube minyam ba demba dangaru min jodo ha min yewtuma ina haali tan wallahi min yewtuma hano haali ada tabi yewtede hadi ana jabe yewtede jagam kaali jagal ni ko faji dane bonani ko wala ni yam jangadi wurdu kata
hulama ayatama hertama ayatama yiti Allah ayatama a hulama ayatama ɗum kono lamin wano hanki nangadi piya nangade kaba nangade hay mo yiɗama ayatiro bangi a hertama ayatama jibinaɓe dereɓe on waɓe no billal birama jinereɓe ko wattitake gaari deraki mamadou ñande meɗen e belga billal birama jinereɓe ko wattitake gaari walla wano kandi julde bayini docteur wasde jaati ɗi ɗannino haɗa ndawani bonnaki galla janggadi ɗuɓe kadaka debbo pullo tottiro joguiɗeteje galle walla ano ba matam alpha kayel ni walla ano ba kañƴa alpha kayel walla ano ba ramata walla ano ba musa matam ay tiɗiɗi debbo e jaalal ɗi taɓoɗi ani ɗeɗal ɗi dawoji e galle bamumen noddirteɗi coyel en sa hawri ko wayno tawi mba ha walla faytaji ma ka walla ma baba ana yettinima o a yetti Allah ayatama ɗum kono mbaɗon ni jikko daña jawdi ndenda hen e yumma e bamma mbaɗirana hen miskinede fi sabilillahi wa rasuluhu ñama kalaji e ñagotono so tawi keƴe hen andi neɗɗo ma moƴƴa yummu e bammu moƴƴa e hoore mum dewa moƴƴude e goɗɗo nde tawno ko soppa e lekki fof ɗum witete so yumma moƴƴi baba moƴƴi wallahi ɓiɗɗo bonata ɓiɗɗo moƴƴo ɓoccuɗari leñol ɓiɗɗo moƴƴi wiyete ko ɓiɓe no so ɓiɗɗo moƴƴi ɓiɗɗari wonde wonde hande wonde ko wallahi ko ɗum ko salli hande aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani ko gonɗa ko albarka oto gonto Allah so kaset o naati ñooro sahel Baba Seydo Amad Tidiane radio Nioro ko journaliste international mi salmini ɗum kaadi Allah aduna ko jiiɗa ko e meeɗi haari ala e muɗum so kaset o naati kaayi kaayel yettima kaayi manggo Amadou Sow journaliste radio Kaayi salmini ɓen gari ɗum woni adata yimɓe jeehe mi wonani nawata yimɓe ɗum woni nanete hay so ɗum woni yiye salli hamme ɗikko aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a bonnani gonɗa eɗen kalda e salli hande ɗi ko wiyaani tigaɓe hande teddinirede jonde jooɗade e dow inde so Sadio Sambo wondude ko hawa basira men weñidani ba takko teddiniɗe jonde jooɗade ɗe somi heɗima gatte o wallahi ene welta kanko diko salli hande ko beltude gana kañaɗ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 
kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi waɗi ko kaari meeɗi jogaade alaa ko ari duumaade hoɗi ma ko wayni mama ko juuri ko dañaa ko waate ko bonɗo anndaa Kulubali Hamadi Fade Bubu Bismillah maɗa yewtu salli hamme dikko salli hamme dikkina hani yewtede
waɗani fi mum yalta bali hamadi faade fof bisimilla ma kamina wawi wonde laamu tan walla wona mbawka kono ko mama non micci wawa wonde manati ko golle balle ɗi ko albaraka
andi tanani barka wallahi koye barkinɗo kawruɗa sabu ɓiɗɗo e jinnaɗo soɓe naati musuɓe jalti a nani gotoji ɗi mbi ali barka wallahi ko ɗon kaan barkinede ɗimo yawtata teddinede ina hani barkineɗa dikko ina hani teddineɗa jamde taƴori jamde jaam ñalla waalo ay sa ɓurɗi ko koni ko bonani wallahi ko woni jikkandi kono adama so mbayi nono gawri isda bama hen nama ko yiyadane ñaani dikko kolli koɗe teeɗi ɗi e bayɗi bayɗi ɗi wallahi ko ha beltoroɗa taati haɓata taati sa jama kala jeeñaɓo a ɓura ko jama o ka ɓuri o ɗum ɓe haala heɓoto mona nawatayde so ɗum woni nane a yii so ɗum woni yiye salli hamɓe dikko aɗa woni wureɗa woodi wuɗa kollani gonɗa ko toujours de kalten ko salli hamɓe dikko ko welmira jonde jownande nde ba amadou dem lasana amadou e jalla lasana amadou jalla alasana amadou wayi kacci ba deka bandiraɓe gaari kettani ko weyi ko geron ɗo forlaɗo sare baji dale ko an gowlani e jangani ala hey on kala he aduna ko meeɗi haari ala e muɗum jagan kani jagalugel jolol yimɓeɗe korla juuɗa sare baji dale
bonnani fiiɗo wawa kadi bonnani bonni tari an tokkuɗo wele ko jewɗo ɗo jokkisaɗo karnan ko yimɓe taw taw wonde hande wonde ko wallahi ko wonde ɓuuri haɓetaki haɓata halta sino dañama kalaje ñagoto wona fo naflo nano lanno bawno bakkilamu subhanahu wa taala di soyno yiɗe koye comji yetto yiɗe koye mbaaji koyde yiɗe koye jikko abadan ala ko ha balle tan woodi wole no hukku batte muyne ñalade sode hande komin fanantuma ko timmata komin jettuma ko timmata jappede no jappiri wuro fiɗɗo e ladde baban sagatama so ladde natama iman ñagotoɓe salde natama kolko wori ɗum jimaji man komin holo tello nage nagge ko albarka bari ke bagodane mo dade dum jage jage jammi ñallawal sappo e nayi ujunere e jonde jooɗande mi rokkima tawoji to galle babam de wiide haala weɓani ko eno duggudu babu en tawma ñama tawoya ɗum ñama koye fulaɗu tan heɓoto to ala nandotora taw koye hoori moye kono ko nambiratam ni kala ko jiiɗa e mawla hen jeeyate minen ñama kalaji e ñagotoɓe min ngala haala min gaddande ɗum i ko addi haala ɗum waɗi hammadi fadi bou bisimilla ma iko